ñande mawnde 14 korse ujune 224 caggal jibinede annabi Isa mo jam e kis gone mumo ina hawre aljuma 8 taske ujunere e temedde 450 fergo mawde malande emen kettoɗen law gure fulfulde TV. Fulɓe mbi so koɗo hoɗima fuutanke o hottiraka gotal e ɗe geɗe 4 o weldaka. Darogal yontaɓe si holɗen geɗe 4? Malaɗo Diallo, fulɓe mbi sa yehi Fuuta a tufanaka, a dakkanaka, a fuukanaka, a waranaka, a moƴƴaka. Tufanede so fodde fedande mum tawa ittani wattani wurwira ɗum noon woni ittani ketugol te ɓeydani hen ndiyam walla wulsere ma torde walla ni tufan bare. Dakkanede ɗe dakke muuɗe ɗe dakke ŋawle. Fuukanede ko koɗo garɗo e ma law gila lacciri suwa taw nokkitede. Dadanoɗamo nagge ɓiranamo nokkanamo ɓodde lacciri ɓettinamo. Waranede noon ko rufanede ƴiƴam ko teddude andi teddungal kono kadi ko teddude handi e teddungal. Fuutaŋkooɓe ko tedduɓe teddinoɓe. Ko e sawtol darogal yontaɓe si mo ñaabini e tule oole e Malaɗo Diallo mo luggere pooli boɗeji. Law gure fulfulde TV wi'en jawdi aduna in wawi hebde ko wona yiɗam mi yoɓma ma mi yoɓma jiɗani wona ko jiɗɗa ko jinnata mo jiɗɗa o ala nde wonno ko yiɗa yiɗede ko yiɗande Allah yo jam ñallu saro e adunaru ndu kala.